bandiraɓe tedduɓe yewɓe Djiri TV la premiére chaîne dans la zone sylvopastoral heɗen ɗo e zone Yalar. Sen mbi zone Yalar noon o ƴetti ko Bango tan ha jaato diwan Jama ha yettima to parc de Dioutch eɗen ɗo wuuro Alhaji Oumar Mboule Sow maire commune mo Jama. Bandiraɓe tedduɓe ko ɗo woni Jama village gonɗen woni village Paul Jos na tawe e diwan Amor. Bandiraɓe tedduɓe Djiri TV ko national
jeri tv ko jeri tv fuf en dum no bandiram teddu wadde Allah jaram on jaram ha wonni jamu jeuf.